Min puɗɗoriima innde joomen tagɗo en, tagi leydi, tagi asmaan, paso mum woodata, tagi yimɓe, tagi jinneeji, ndaa ɗum teskoɗaa, tagi annabaaɓe, lawniyaaji ɓe njiibataa. Ida arada shay, so muuyi huunde, on saha, fa innama yaqulu lahu kun fayakun, o wiyata ɗum ko won wona. Ay arada o, iradati makko o adi e wiide ɗum yo won. Aha, muuyo makko ngo alaa to fuɗi. Aha, o anndi gila nde on ko jogori golloyde e so arti. Holto fayi? Nder heen nayi ɗiɗo winnda. Jooni noon, mujarrad ruuhu o naatneede e ɓanndu he, ko ɗoon ruuhu o yejjiti to wonnoo, ko ɗoon woni nde neɗɗo o leƴi e dow ndaɗɗudi mum, nde ɗoyngol ferii mo, o yejjiti to woni ɗo, o watti yiide goɗɗum. Denndaangal ko keɓeten e aduna, ko ine hoomta en, haa mbelsino-ɗen diine men, mbelsino-ɗen to ngimmino-ɗen to, nganndee ko punti. Innama hiya daaru fana'in wa ghurur, wa masa'iba tunsi kulla surur. E khutba Cheikh Oumar o, aduna, innama hiya, ayno aduna, daaru fana'in, ko galle kuuɓal, kala ko ɓooyi fof gasat. Ko gasata ko noon, wota addane welsindaade ko gasata. Wa ghurur, ko galle koomte, aduna funtete. Kala dakamme mo keɓɗaa ɗo ko punti, aduna ko noon waɗata e ma. A yii ɗaaniiɗo o, kanko gooto e nder suudu makko. Sahaa o hoyɗa, wooda ko tini, haa waye hono ko goonga ni, taw ko kanko gooto leli. Haa o fina, o lootoyo, ay, o yettiima to ngannduɗaa, pinɗo ni haade yettaade ɗoon tawata ko woɗɗoyi. Kanko o tini ɗum e koyɗol haa wayno ko goonga ni. Kono nde o fini nde o tawi ndeke ko punti. Kono haɗaani mo lootoyaade. Ay, ko ɗum hollata ma aduna ko noon waddata e ma. Hay ɗaɓɓu ndiyam, ɗum ne haɓɓuuma, saɗa hoori ñalawma, no miijotoɗaa no welirta. Sa faye taƴde, wooɓannde nde ngaɗiɗaa woɓde, no welirta e goddol ma, e ɗimmol, e tataɓol. So ɓooyi a jokki, so ɓooyi a haaɓat, sabu reedu ma heewat, kaaɓa, tedda. Ndonka waawde yarde. Sa yehi haa ɓooyi, haa jamma o woɗɗoyi, hankadi reedu ma heewi, a heƴƴaani, a ɗomɗaani. Sa yari ndiyam ɗam no welirnoo, sahaa nde taƴataa nde, welirta noon. Tawa noon ndiyam ɗam waylaaki, no waanoo ni wayi, no dakamme o waanoo wayi, no ɓuuɓirnoo ɓuuɓiri. Ay, ndeke a faami, wonaa ndiyam ɗam welnoo. Ko alhaali ma welnunoo ndiyam ɗam oon sahaa. Waɗi oon sahaa, aduna o funtuno ma. Te aduna welnantaama so wonaa huunde nde mbaasɗaa, walla huunde nde kattiɗaa. Kala ko a heɓaani aduna, mawna e ma, surtout saɗa ndaarta ɗum. Saɗa ndaarta million, million heewa e ma, wela e ma, keppa heɓde ɗum. Kono sa heɓi, wonta e ma golle puuyɗe, aɗa ndaarta million ŋaaji 10 walla milliard walla ko nanndi heen. Hatta debbo, a rewat ɗo caggal debbo, aɗa doga heen, aɗa yiɗi resde mo. Ma walla aan debbo o, ndewa caggal gorko, aɗa yiɗi o resma. Ya Allah, jinnaaɓe mbaasa salaade, keɓa meddel, ndokka ɗaanaade jamma. Kono kala nde panndinɗaa, balɗe seeɗa, lebbi seeɗa, hitaande, hankadi natta waade e ma no waano, aɗa ndaarta e goɗɗo. Sahaa a jooɗoto miijoɗaa, mate wonaa oo ɗoo ƴamannoomi de. Sohnaajo o wiino kam, ndeen mbiɗa waɗanannoo mo nii, mbiɗa waɗirannoo nii, nde ƴamatonoomi nde. Jooni noon mi wattaa noon. Mbiimoomi, gorko no ƴamirta nii, so tawii jogorii wuurdude noon maayat. Eey, ɗum ko ƴamal wonno. Hankadi mi fanndiniima koye aduna gonɗen. Aha. Ko noon aduna waddata e neɗɗo o ne funtu ma. Aan noon, ruuhu ma o ine wadda e huunde ine wiyee hakkille. Toujours, hade ma gollude huunde, ardin hakkille ma o. Hade ma haalde konngol, miicco e hakkille ma haa gasa, puɗɗoɗaa haalde. Heewi ko neɗɗo haali nimsi. Kala nde neɗɗo nimsi ko deƴƴunoo e batu he, yo anndu, kala to o nimsi gootol, yo anndu o nimsi hedde 10 muɗum to haalno, walla hedde 100. Heewi ko neɗɗo haali nimsi. Aha. Ene wiyee ni ɗemngal ko silaama barmini, ko jaasi barmini, ine safroree lekki haa sella. Kono ko ɗemngal barmini, ɗum woni barmande nguurndam fof neɗɗo wonta yejji. Won ko hay gondiiɗo ma, cuddiiɗo ma, ma walla joom galle ma, won ko waɗata ma, fii ma, mettu ma, walla golle bonɗe. Kono noon so ɓooyi njejjita. Kono won konnguɗi kala nde o wii ma noon, haa maaya a yejjitta. Ɗum waɗi neɗɗo ene wiya yo ardin hakkille mum kala ko gollata. Ɗum ɗo fof kadi koye jikkuuji moƴƴi. Ardinde hakkille mum miijo ko adii nde haalata. Te kadi waasa yaawde haalde. Kala nde dille mbaɗi, kala nde ko metti waɗi, kala nde mbiyeɗaa ko metti, wota yaaw jaabaade. Te kadi neɗɗo giyoowo ko metti o, ndaar sahaa mo tolni o, keɗoɗaa mo. Seydina Umar, o ari galle makko, sohnaajo o taw ɓernde nde ne heewi no ɓe mbaɗata sahaa ni. Nden tuma ne haala, o deƴƴi, o heɗi on. On haali haa deƴƴi, o wi mo, "A gayni?" On wi mo, "So mi gaynaani noon?" O wi, "Sa gaynaani, mi heɗo ma haa gayna, mbiɗa yaha haajam. Sabu miɗa anndi ɓernde ma nde koko heewi, te ko woni heen ko so yaltaani lorete, te mbiɗa loroɗa." Ay, ɗum woni sababu ni debbo o miccii, tawi ndeysaan hersi. Nde wonnoo dimo wonaa sawru feewnata mo. Eyi, te neɗɗo, Allah koko riɓɓini ɗum, neɗɗo ko tedduɗo. Wonno mbaddata e joomum, a heɓan joomum taw a tappaani. Ɗum waɗi neɗɗo yo reen ɗemngal mum. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam rentini ɗum. Muaz ibn Jabal namndino mo, o wi mo, "Ijam, mate minen ko min jaggirteeɓe ko min kaalata ko?" O wi mo, "Laa." Nelaaɗo wi mo, "Neene ma wasiima. Alaa ko irñata jeese bani Aadama en." Riwaaya goɗɗo wi won kine bani Aadama en e nder jahannama, so wonaa coñeteeri ɗemɗe maɓɓe. Ko ɗemɗe ɗe kaalata. Ɗum waɗi neɗɗo kala ko haalata yo ƴeewtu koye jikkuuji moƴƴi jeyaa. Neɗɗo kadi wona muñoowo, wona neniiɗo surtout. Sabu neɗɗo ina golla dewe Allah, ina golla dewe Allah haa yotto e nokku, hankadi o golla hakkunde makko e yimɓe. Hay golle ɗe gollata, golle moƴƴe hakkunde ma e yimɓe, koye dewe Allah jeyaa. Moƴƴina jikkuuji maaɗa, ngona neɗɗo newiiɗo. Funti laami ɓuri felli laami. Sabu buntuɗo haa laami o, on o heɓi neɗɗo o, hankadi bone watta immo. Kono kulɓinɗo neɗɗo walla biiɗo ɗum haa heɓi ɗum, alaa, on haa jooni omo waasi neɗɗo o. Sabu kala nde on natti hulde mo, ruttoto e ko wonnoo ko. Hay ɓiye, so tawi o accirta bonannde ko hulde ma, kala nde o wirni ma o gollan ɗum. Kono so a funtondiri e makko, haw hersiima, hay so yiyaani ma o hersat. O hersat janngo nde haaldete wonde, walla nde tinata wonde hanki o ino nanngam. Hay joom suudu maaɗa, wat feere hersu ma, joom galle ma, wat feere hersu ma, ɗum ko aan faggotoo ɗum gila law. Kono hare, hare, yimɓe ɗiɗo suɓondirɓe, gooto fof suɓii goɗɗo o ngam ɓe nguurda. Ɓe ndenda nguurndam, ndenda ɓesngu. Ko galle o yaaji fof, so hiiri, kamɓe mbaaldata, kamɓe ngondata. Hankadi, so tawii hare waɗi, wota jaɓ seyɗaane waɗa e hakkille ma he, oɗo hollata wonde ko kañum ɓurma. So mo jaɓunoo kanko ɓurma tan, hanki o resataama, alaa. Sahaa seyɗaane naata e hakkillaaji yimɓe, surtout sahaa mo ɓe mettini. Nde wonnoo neɗɗo so mettini tan, dame keewɗe udditto ɗe ngannduɗaa seyɗaane ne waawi naatde heen. Aha. Wiide o wiyata kanko ɓuri kam, wadde mi innataa mo. Heewi yimɓe wadduɓe, gooto fof ne yiɗa weldite goɗɗo o, kono hulat sahaa wiyata so adiima addude e makko konngol o hoynan mo. Oy ɗo kadi noon wiyata. Ko seyɗaane watta ɗum e hakkillaaji maɓɓe. Ɗum ɗo fof ko waɗde feere haa funtu ma, taw so a ruttiima to joom ma janngo, ngarata ko aɗa sooyi. Nde wonnoo seyɗaane alaa ko yiɗi e meɗen so wonaa en naat jeyngol. Enen, maam meɗen waɗi sabaabu maam maɓɓe yaltina aljanna hono Iblis. Mission ji maɓɓe fof ko yen mbaɗ feere naaten jeyngol janngo, ɓe mbelto. Eyi. Ene jeyaa e jikkuuji moƴƴi, mbiɗen newaare. Neɗɗo waɗ feere newoɗaa e galle ma, newoɗaa e wuro. Wota jaɓ huleede. Hay gooto suusaa rewde damal galle makko. Walla hay kala denndinaaɗo e makko kaalis o wi alaa, yo Allah dandu kaari, alaa. Ma walla kala nde njaaɗaa batu ka kaɓaaɗo, wota jaɓ ɗum. Sabu ɗum ɗoon ko maale añeede to Allah. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wi, "Ab'adu rijali ila Allahi al aladdu khasm." O wi ɓuri añeede to Allah e yimɓe, e worɓe, kono paandaa heen ko yimɓe. Woni baawɗo yeddondire, to woni fof ko yeddondirteeɗo, alaa mo faamondirta. Kala ko kaalɗaa ɗo, mawɗo, ndaar o haala ko wonaa ɗum. Ko yeddondirteeɗo tan. Kala nde o renndi e giƴiraaɓe makko walla leñol makko ko yeddondirteeɗo. Alhasmi baaw cuusɗo galle joom wuro, sahaa fof koko ñaawa, ko wonno ñaawde. Eyi, woni lorooɓe joom wuro en ɓe, sahaa fof kaari, mani ko kaari kadi. Kaari arti, hannde ko kaari o arti, omo ñaawe. Ɗum moƴƴaani, wota wonir noon e wuro, wota wonir noon e galle baam ma, wota wonir noon e ɓiɓɓe ma. Joom galle mo ngannduɗaa, kala nde o ɗanni, sukaaɓe mbelto, lakkito. So wiyaama baaba nana arta tan, ɓe cuno, wota jaɓ jogaade on sifa. E ɗum kadi ko maale muɗum jeyaa, wal iyaazu billahi. Walla kala nde ɗannotoɗaa, joom suudu ma en mbelto, wota jaɓ ɗum. Waɗ feere, so a yaltii galle, hay seeɗa ɓe njeewnu ma. Te ɗum kadi koye golle ma heɓoto. Koye golle ma e balle ma. Neɗɗo waɗ feere kala ɓe ngonduɗaa, hay fedde ma. So tawii aɗa wondi e maɓɓe, sahaa mo ngonduɗon, waɗ feere so on ceertii ɓe njeewnu ma. Wota jaɓ waɗde janngo so on njiidi turoɗon. Eyi. Kono musidɗo gooto wii ko, O wi sa yi dental Madinaaɓe ngari ɗo, hanki nde ɓe ngarno ɗo nde, mataw ɓe mbaɗani ɗo ko hersini. Ɗum waɗi hannde ɓe cuusi arde ɗo. Ay, kala to ngonɗa, profite heen. Aduna o ne raɓɓi, juutaani. Nganndataa ɗum ko ñande ruuhu ma itta e ɓanndu ndu. Ciftoraa nde ngarannoɗaa nde ko mbiyetenoɗaa. Nde mbasiyteɗaa nde ɗum artata e ma. O sahaa koye ɗoyngol ngonɗaa. Eyi, ko ɗum noon waɗi heen sens. Allah siftini en laabi keewɗi e Alqur'aana, o haalni en. Kono noon, holko waɗi nde siwirnaɗen? Ko ɗum waɗi heen sens. Sen tinniima, enen fof e aduna funtude en. Sen tinniima, en kisii heen janngo paarnoɗen. Ko Allah wiyata, ɗum ɗo ko onon jeyi yo. Hay ko kanko walli en heen. Ɓay tan ko aan o golli. Ko wiyetee ko, so tawii ka tenkoowo, ka garɗo galle aɗa tenka, ko botaani ndi weli fof ma ɗes mankude. Kono so tawii ko aan ƴettini dépense, aan soodi dammuwol, hirsa, defa, nden ɓurta welde e ma. Aljanna janngo kadi ko noon wayata e ma aan juutɗo gollude golle moƴƴe. Njaññen ɓerɗe ɗe, muñondiren e nder meɗen. Kawren, njiɗondiren sabu Allah. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ina haali e ɗum yimɓe ɓe ngannduɗaa, o wi Allah ina ɓuɓɓina ɓe e ɓuuɓiri muɗum. Ñande nde ngannduɗaa ɓuuɓiri alaa so wonaa ɓuuɓiri makko kanko Allah, woni holɗum ñande darnga. Ina jeyaa heen worɓe ɗiɗo yiɗondirɓe sabu Allah, njaggondiri heen. Aha. Ɓe ceerti heen, hay so tawii ceeriigu ari, alaa baas, kono yo taw ko Allah seerni ɓe. Holɗum? Wonaa sabu aduna, walla sabu yiɗde ko weeɓi, walla sabu jikkuuji bonɗi, alaa. Yo taw ko wayno geɗe ko faati e Allah. Ma woni ko diine o, gooto fof jaggi oyɗo koko juumi, taw ko ɗum renndini ɓe. Ɓee ɗo, ñande darnga ma Allah ɓuɓɓin ɓe. Te mbasa añondirde e bannde en. Holko ɓuri welde ngonen e galle enen fof? Eɗen njiɗondiri, eɗen njala, eɗen pijja. Kala jiiɗo goɗɗo o welto. Ine weli haa maayi. Neɗɗo so heɓaani jam e galle mum, ko bannge goɗɗo heɓoyta. To giƴiraaɓe ma, to sehilaaɓe ma, kala ko weli heɓde jam e galle ma ɓuri welde. Te seyɗaane ne heewi waɗde e haqqille neɗɗo wonde kaari ko haasidam walla koko añi kam. Alaa. Ko seyɗaane heewi waɗde noon. Kanko kadi ɗum o miijoto. So a ndaari to maa ɗo, aɗa anndi a wonaa haaside makko, a wonaa gaño makko. Tan miijo kanko ne ko ɗum woni e makko, ko seyɗaane naatta e haqqillaaji ɗi ene pijina ɗum. Aha. Te Alhaji Mamadou Seydou haalni en, neɗɗo alaa gaño. O wi ko mo liimaan mum sellaani tan sikkata ine jogii gaño. Eyi. O wi aduna ko ɗiɗo ngoni heen. Mo mbiɗa ko musidɗo ma, ko sehil ma, ene yiɗ ma, ene haalan ma ko wel ma, kala ɗo njiiɗon o haalan ma ko wel ma. Aha, omo waɗan ma ko wel ma. Oɗo mbiɗa ko musidɗo ma, o ne yiɗ ma. O wi e goɗɗo mo mbiɗa ko gaño ma o. Ay on, on woni baawanɗo ma ko ngannduɗaa alaa ceerno baawanɗo ma ɗum e aduna. On waawan ma ko ngannduɗaa jinnaaɓe ma mbaawanaama ɗum. Honɗum? On tawata kayit ma ene billa bakkatuuji haa heewi, o ara o momta haa laaɓa. O tawa kayit ma golle moƴƴe ine pamɗi ko winnda heen, o ara o ɓeydan ma haa heewa. Oɗo woni baɗanoowo ni, woni neɗɗo gaybinoowo ma, tooñoowo ma, bonnoowo innde ma, ine feɓindoo e maaɗa. Oɗo woni koye hokkude ma moƴƴi muuɗum. Woni koye momtande ma bonɗi mum. Te ndeenoɗen surtout aybinde juulɓe. Ko huunde fotnde reenteede, te hannde ne sari. Surtout oɗo WhatsApp mo ngonɗen e muuɗum hannde. Photo ara e ma, wiyee ko gujjuɗo jawdi. Ine wondi e audio, image makko hollire. O wujjaani ma, o wujjanaani ma. Wonaa aan harmini e makko nguyka. Nji'aa photo ngo, mbaɗaa heen commentaire. Ƴettaa ngo, ɓenninaa e bannge goɗɗo, ngaybinaa mo. Ɓeen kadi kaala heen ko kaalata. Kala nde njennuɗaa mo, a heɓii bakkaat. A ittii moƴƴi ma, a hokkii mo. Neɗɗo ina golla bonannde, ko wayno nguyka, walla ceerno wiyee fii almuudo haa gaañi ɓe nan. Ɗin ɗo ɓuri softude e muuɗum. On ko boni o golluno, kono o sakkitoo soñde heen baraaji hay gooto anndaa no fotata. Sabu kala jaaɗo aybina mo, so aybinii mo, o ƴetta moƴƴi muuɗum. On ɓennina e groupe goɗɗo kadi wiya yonaani. Ɓeen kala ko ngolli heen, kala ko ngaybini mo, so keɓii bakkaat, kanko ne o foti, o heɓii ko foti noon. Addallu alal khayri ka fa'ilihi. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wi tinndinɗo yimɓe e waɗde ko moƴƴi, o way kono baɗɗo o woni. Kala baɗɗo heen ko moƴƴi, o heɓii heen baraaji. Eyi. Tinndinɗo yimɓe e ko o boni, kadi o way kono baɗɗo ni. Kala baɗɗo heen ko boni, o heɓii bakkaat poɗɗo noon. Anne kadi ngaybina, ɓennina bannge goɗɗo, ɓeen kadi ngaybina. Ndeentoɗen, kala vidéo garɗo e ma, juulɗo ine waɗi ko boni, walla hay so wonaa juulɗo, ine aybi, yo haaɗ ɗoon. Wota haal heen, wota ɓennin. Kala nde ɓenninɗaa, anndu njuuluuji ma e koorkaaji ma e geɗe moƴƴe ɗe mbaɗannoɗaa, aɗena itta, aɗa rokka mo. Ɗum woni ndentoɗen aybinde juulɓe. Neɗɗo so a yii haa a jogii aybinde juulɓe, ndaa aybaaji hoore ma. Fa tuuba liman shaghalahu aybuhu an uyubi nnas wa baka ala dambihi wa tarada anhu lwaswas. Khutba Cheikh Oumar o, o wii, tuuba, mbela woodani ma walla mbiya lekki. Wiyaama ko lekki ki ngannduɗaa aljanna woni. Fooɓre nde woni koye galle Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Cate ɗe ina jiimi e kala galle e aljanna. Kala ko njiɗɗaa, catal lekki ki ina jibinan ma, hay so ko tew njiɗɗaa. Leliiɗo ina heɓa, dariiɗo ina heɓa. Tuuyo ma gasde tan woni lekki ki jibinaniima. Fooɓre nde woni koye galle Nelaaɗo so illiniina, sallallahu alaihi wasallam. Wiyaama lekki ki wiyetee tuuba. O wii lekki ki ɗon woodani liman shaghalahu, on mo ngannduɗaa sohliniimo, aybuhu, ayibaaji makko, an uyubi nnaasi, e ga hunccude ayibaaji yimɓe. Neɗɗo so a jogori haalde ayibaaji yimɓe, Imam Shafi'i wii, ndaar ayibaaji ma. Sabu so a ndaari ma e ko kaalɗaa. Serigne Touba wii, so tawi a yeeyi, a ndaari hoore ma, aɗa jogori ayibinde neɗɗo, mbiyeɗaa ya ndaar ayibaaji hoore ma. So a yii ma ayiba, kaalaa ɗum. So a anndi a waawaa haalde, deƴƴaa kisa. O wii ko jogoraani waɗde ko, so waɗi hoɗɗum, a ndaari hoore ma, a yiyaani hay ayiba gooto. Hankadi feƴƴi. Sabu kala nde kaalɗaa a ayibi, sabu ayibinde juulɓe, ɗum ko ayiba. Wadde so a haali tan hannde ayibi, ayiba, wadde accu. Aha. Neɗɗo yo accu ayibinde juulɓe. Te Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wii, kala gaybinɗo juulɗo e bakkaat mo golli, a maayataa haa ngollaa mo, a maayataa so wonaa ngollaa mo. Aha. Te kadi mbaɗtaa e haqqille. Aɗa waawi yaade ɗo e duuɓi 10, walla duuɓi 20, walla lewru ndi. A golloyat ɗum. Wadde ndentoɗen ayibinde juulɓe. Surtout noon pamɗen ko kaaleten. Surtout sahaa mo mettinɗen. Sen mettini, mbaasen yaawde haalde. So tawi neɗɗo ari ma ne mettini, aan a mettinaani, woto ittu ko mettini ko watta e ma. Aan wonde haqqille ma faamondiron. Joom galle ma laawiima, deƴƴu haa o gayna. So gayni, alaa ko ɓuri welde neɗɗo ara e ma ne addi fenaande, duko e ma, deƴƴa, o haala ko wela. Caggal mum feeñana mo wonde koye fenaande o wonno. On so arti e ma, o ɓeydoto teddinde ma, o ɓeydo ŋabbinde ma dow. Te konngol, hay ko ngannduɗaa aan o waɗi, o yaawta haalde heen. Sen ngoni e galleeji ɗi, mbaɗden ni. Gila hakkunde resondirɓe ɗiɗo, hay ɓiɗɗo e jinnaaɗo muuɗum. Holko waɗi jinnaaɓe ene mbiya, yen toppito ɓe, yen njurmo ɓe, yen mballu ɓe? Ine waɗɗi e meɗen nde ɗoftoɗen, ɗoftotoɗen ɓe. Nde Allah wi en ɓulmo nde tan, o watti heen e jinnaaɓe ɓe. Jinnaaɗo maaɗa, so a ndaari, nde jibinteɗa, ko kanko wondi e ma. Ko kanko wondi e ma, kanko wallu ma. Allah waɗi e makko jarabi honɗum o yiɗ ma. Jiiɗi ɗi tonngi mo haa o hankadi o waawa waasde waɗde e ma ko boni. O haɗa hoore makko ɗoyngol mbele ɗaanoɗa. So a ñawi o waasa ɗaanaade. Eyi. Nden yiɗde alay sago so a mawni, njoɓaa mo ɗum. Ko ɗum woni e geɗe goɗɗe, geɗe goɗɗe ɗe ngannduɗaa fof heƴataa ɗo. Sen mbi eɗen kaala ɗum e njahan ɗo haa subaka. E ala kulli haali neɗɗo e raɓɓiɗinaade jogo jikkuuji ɗi ngannduɗaa kala ɓe njillondirɗaa, hay so tawii koye kikiiɗe gooto a yehii batu, waɗ feere so a immiima toon, saɗa immo wooda wiide ceerno hokkam numéro ma, walla kaari hokkam numéro ma, janngo ɓe ndaara jokkondirde e ma. Kono wota waɗ toon ko ngannduɗaa aɗa yaha yimɓe ne kun ma, ma walla ne njeddu ma. Mi sikki en ɗaɓɓiɗinto ɗo haa gonngol. Yo Allah hokku en no ndenndirɗen ɗo ni, ndenndiren ni to aljanna janngo. Wota Allah waɗ en arooɓe janngo ene tunnini pittaali muɗum en. Denndaangal moƴƴereeji ɗi njooɓtiɗen e ooɗo jamma, yo Allah waɗan en ɗum, waɗan en ko ɓuri ɗum. Allah hokka en arde ɗo duuɓi limti limtinɗi e ooɗo ñalawma. Allah hokka ɗum yaade haa wona duuɓi keewɗi, haa njehen, ngaynen mission ji meɗen, kooten ɓiɓɓe e taaniraaɓe lomto en heen, hankadi waasa taƴde. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Min puɗɗoriima innde joomen tagɗo en, tagi leydi, tagi asmaan, paso mum woodata, tagi yimɓe, tagi jinneeji, ndaa ɗum teskoɗaa, tagi annabaaɓe, lawniyaaji ɓe njiibataa.